Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. E denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. On ñaagaama yaafuya noon no feewi, no feewi. Daande ene tekki, eɗen ngondi ɗo e paawngal ɗokkal. Eɗen naamndi banndiraaɓe ɓe holko woni paawngal ɗokkal. Enen eɗen ngondi ɗo e paawngal ɗokkal. Mbate oɗon nganndi ko woni paawngal ɗokkal. Ko ɗum ngonduɗen hannde o. En ñaagiima heen duwaaw nde Allah hokkata en heen aafiya. Ene heedi to kaɓirɗe to haa mbaawen heɗaade ko haaletee ko to bannge hello YouTube Saydou Abouba. Omo waɗa golle maantiniiɗe, jooɗɗe, peewɗe, baɗɗe faayiida. To hello YouTube, so tawii jen a yiɗi heɗaade ko waɗtee e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so a naati hello YouTube ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. So o sahaa heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jogno miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde leydi ɗo o jeyaa ɗo, e wuro ngo o jeyaa ngo, e diiwaan mo o jeyaa o. O jibinaama e wuro maɓɓe haa o mawni, o woni sagata gorko mawɗo. Walla ni o yehi haa woni baabiraaɗo sabu o resi haa o dañi sukaaɓe. E omo tappa ga, omo tappa to, to wuro maɓɓe to. Nguurndam makko satti no feewi sanne, o felliti wiide omo ɗanno. O hocci bagage makko, o ɗanni, o naati e ladde. O ɗannori to wiyetee Afrique Centrale. En cuɓiima waasde haalde leydi ndi e wuro ngo. O yehi toon, o ɗanni, o heɓi toon mo tappa ga, alaa fof golle ɗe o waɗaani, o ronki tan yo wano yiɗiri ni. O yeeyi, o waɗi fof kala ko wiya gollal potowal nannude jawdi. Mataw o waɗi, o ronki dañde no yiɗiri ni. Haa waɗi sahaa gooto tan noon ari e ɓernde makko walla o felliti e ɓernde makko. O yehi tan o ñooti bata makko mawɗo. O fooɗi ko wiyetee marqueur, ko woni binndirgal. O winndi e dow bata he. Omo ndaara ballal ko faati e maagol juma. So fini subaka tan, o naatata koye jeereeji walla o naata e wuro. So ari tan o wiya, o haala innde wuro maɓɓe ngo. O wiya eɓe njiɗi maade juma, eɓe ñaagi ballal. E joomum ko Allah waawni juulɗo, joomum itta ko Allah waawno ɗum, loowa e bata he. So arti o yuppa bata o, so tawi o yuppi bata o, o anndi no foti o dañi, o waɗa pecce tati. Feccere wootere omo jogii kees, o yoola nder to. Pecce ɗiɗi ɗe o waɗa e jiifa makko, woni poos makko, walla o waɗa e alhaaliiji makko. Ɗum firti ko kanko jeyi ɗum. Sikki alaa o woori noon dumunna juutɗo. E so tawi ko waɗata e kees ko renndi woodi ko woni tan, o nelda wuro maɓɓe to, jama wuro maɓɓe ngo, o nelda wiya yo ɓe mballitoro, ko wayno coodgol catallaaji en walla coodgol leece en. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, o wuurini dumunna juutɗo. O dañi heen jawdi haa ko ɗoon waawi haaɗde. O dañi heen galleeji, o dañi heen bitikaaji. E galle makko to kadi o mahi heen huɓeere wonde faayiida. Ko ɗo haala ka noon woni, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe. Mbate oɗo gorko no waɗi ni, mbate neɗɗo so tawi tappi to tappaani ga, mbate ene foti waɗde ɗeeɗo peeje walla fotaani? So tawi ene jaabe ko onon jaaboto, mbate kanko ndiɗo jawdi ndi o renndinta, o waɗa pecce tati, o itta feccere, o wiya ko juma o jeyi, pecce ɗiɗi ɗe ko kanko jeyi. Mbate so tawi neɗɗo yalti volontaire ene yiilono ko wayno juma walla ene yirlono wuro, mbate omo foti ƴettude heen santas walla o fotaani ƴettude heen? So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate kanko oɗo gorko, ndiɗo jawdi ndi o rendinta, omo ñaama, o dañi hen galleji. Mbate o wiyete ko gujjo walla ala, o wiyetake gujjo? Tawi ene jaabe ko onon jaaboto. So tawi laatima o woni gujjo, holmo wujjani? Mbate ko Allah o wujjani ni? Walla ala, mbate ko jama wuro maɓɓe o mo wuro maɓɓe ngo o wujjani? Walla ala, ko yimɓe wuro maɓɓe ngo o wujjani? Sabu o yelorto ko wuro ngo, o yelorto ko juma wuro ngo. Mbate ko ɓen o wujjani, walla ala, ko juma o tan o wujjani, walla ko yimɓe wuro ngo o wujjani? Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, oɗo gorko, mbate wuro ngo ene foti noddudemo sharia, ñaawda e makko, walla ene poti wiide yo wuppu ko waɗata ko, walla potani wiide noon, poti ko wuppudemo tan o kontina ko waɗata ko, so tawi ene waɗi caɗele ko kanko e hoore makko. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. So wonko weñi e haala he noon, wona ɗum wonno sago men, so wonko feewi en koto Allah to. Allah ko peewɗo peewnowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane. Ɗaccon hakke jaafoɗon, on jaarama, yo Allah hollu en ñande wonde. En gona softuɓe no feewi, ɗum tagi daande nde ene e tekki no feewi. Daande nde ni ko tekkunode tan, kono kadi ene jeeya hen kadi rafi. Ɗum noon on jaarama, kadi on ñaagama duwaw. On ñaagama yafuya, yo Allah hollu en ñande wonde.